ne fami pour mbawa ñambe hen mbawa neldudi hen nañ fami ma wonde bo woto bangé fuuda anani ene lesi musse seeda ɗum non jami en mbi ɗo en appartement ɗo en New York appartement ɗo en New York ko ɓuri famdude fof ko famdi fof ene wawi wonde $1,800 walla ha $2,000 so tawi joni en koddi ko $2,000 jogoton mbiɗa ko ma woto ɓe ndendu ɗo ɗo aɗa andi frais ji métro nanɗo aɗa andi frais ji ñamdu nanɗo frais ji kala ɗoɗa yaaha ko ma mbaɗa haalis ɗo e nder ndiɗo leydi kono noon aɗa jogui kam facilité wasde jogade ɗo auto wasde jogade ɗo moto wasde jogade ɗo ene welo ɗo jiɗɗa fo aɗa wawi yaade saabu gummiɗa fo métro nana jabargalle ma walla bus nana yaaha jamma e ñalam wuuro ngo ɗanota ɗum ɗon ittata lowas o e ndiɗo leydi e kamen ene famɗi ene heewi no wiyete noon kono noon sa hewi nokkuji goɗɗe guure goɗɗe ɗe lowas o kadi ɓuuri toon famɗude saabu ɗo joni so lurata ɗo joni ko appartement ko $1,500 walla $2,000 sa yeehi e leyɗele goɗɗe takkiɗe ɗo ene woni étaji goɗɗi aɗa wawi dañi ɗum $500 ɓay kono aɗa wawi dañde kono yooɓa suuɗu ndu laabi tati aɗa wawi dañde ko ganduɗa jobdi ndi ganduɗa ma mbaɗa laabi mum tati ne puɗɗa wawde yobde suudu New York o wonɓe ɗo ene New York ɓe holkoɓe ceerɗe wonɓe toɓe ɓeeto kañumen ma daña autoji ba sikki ɓeeto ko ma daña assurance uji ɓeeto ko ma jaaha coodoya ko ñaami ɓeeto autoji kewani métroji ngala joni noon yiyete aɗa sikki crise pire ɗo New York o fiyani kadation ngaji keddi de saabu sa yeehe wuuro ma daña auto joɓa assurance daña permis joɓa essence police nana caggal ma arena joga tikki yeti wonde toon e ladde he e wonde ɗo e wuuro ngo fo holko cikkuɗa ɓuuri fewde eyyi ceerno yaya ko kalɗa ko en ene waɗi importance kadi sa ƴeewi o fon ko ɗum ɗo enne wiyete jomum wonde ɗum New York walla wonde ɗum ladde sa ƴeewi ene wayno presque ko gotum ni ko crise mondial tan ko crise musɗo anani saabu ɗum sa ƴeewi kadi anani New York naɓe ɗum ɗo ne New York naɓe wonɓe ɗo enne ɓe gurdam ɗam guuri ɗo enne ko gonga ni métro ji ɗi ne mbaɗi disponible anani bosuji ɗi ene mbaɗi disponible kadi ɗo ene kadi neɗɗo wawa kadi ɗo ne sakki jogade oto kala joguiɗo oto ɗo ɓuuri hewde caɗele ɗo ne New York par ce que ɗum ɗo ne police a tout moment ne wawi ardemo hokkuma ticket $300 hokkuma ticket minute ɗo garɗa fo jiiɗa e probléme aji goɗɗi e goɗɗi e goɗɗi e goɗɗi nani probléme oto ha heewi anani donc c' est que feeka ko hunde nde gandanɗa hoore ma ne waɗi complication ha ɓurti sa yeehi to état ji meɗen to wayno kadi yimɓeɓe kadi toon kadi ene jogui caɗele par ce que ma jogoɗa oto oto o wayno mbaɗa ɗum assuré anani ɗum ɗo ne assurance o a yoɓat essence o henne ma ƴetta appartement donc sa ƴeewi o fon toon e ga ene woɗɗodirani mataw tan seɓori tan waɗi ɗum seɓorde New York tan ko toon compagnie ji nantoon liggueyaji nantoon liggueyaji ɗi ganduɗa kadi jomumen kadi ene ɓuura kadi yoɓede seeɗa par rapport e New York nde wonno New York ko wuuro business ɗon sa wi aɗa yiilo ɗo ne liggueye pour dañani ko probléme kadi sa dañi kadi pour hay joom état ji en ɓen wonɓe état ji toon ene gone caɗele par ce que aɗa yiiya gonɗo toon woni toon duuɓi sappo duuɓi jeeɗiɗi ronka réalisde haydara nde wonno taw ko fawi ɗum ko henne ene heewi gurdam famille gurdam autoji anani de ene gurdam assurance uji anani gueɗe kewɗe kadi jooɗoɗa saahaji liggoɗa saahaji a liggotako anani walla oto ma o ɗo yahat toon ko ɗanngal ko ma mbaɗa essence ha heew gartugol ko ma waɗe essence ha heew donc ko gurdam cattuɗam to ha hande nde ɗo ganduɗa police tan joɗi jamma ñalawma hewani ko waɗi e wonde ɗo henne mo ala kayit holko cikkuɗa ɓuuri hen fewde ɓe ngala kayitaji ɓe wonde ɓe ɗo henne nder wuuro he e yaltude wuuro ngo fof ɗe ko ɓuuri hen fewde eyyi ceerno yaya min kam e yiyandam kadi ko question mbaɗɗo important e yiyandam mo ala kayitaji so wawino kam suuɗade ɗo e New York surtout adan kam nden
ne usti no feewi ko seeda duwaaji ɗi mbaɗi heen ɗi ene ene ɓurti seki feega hannde kala ɗanniiri ɗannantonooɓe tourisme en arannooɓe anani ene kula arde kadi so hayso joomumen ngari ɗo ene kadi caɗeele goɗɗe kadi ene gona ene gonani ɗum heen ɗo ene haa ɓurti kadi enen banndiraaɓe yeeyooɓe ɓe kadi enen jogii caɗeele haa ɓurti donc ɗo ene ɗum ɗo ene mo alaa kayitaaji tan ko ɗo tan heewnoo waawde ɗuhaade kono hay jooni kadi hay ɗum kadi ene waɗi caɗeele etaaji ɗi le probléme ko so a yiyii a alaa kayitaaji sahaaji luɓoɗaa kayitaaji neɗɗo njahaa mbiyaa aɗa liggoroyo so ɗum ɗon so a liggoroyiima kayitaaji ɗi en so ɗum ɗon société o tini walla gouvernement o waɗi découvrir aɗani a jeyaa kayitaaji ɗi ene waawi addandemo caɗeele won heen kadi won yoga heen kadi banndiraaɓe meeɗen kadi joomumen hayso liggoraaki kayitaaji mumen won heen jaɓataa yoɓde luɓirde kayitaaji mumen walla so joomum luɓiriima o ɗum ɗo so luɓiriima kayitaaji muɗum so a liggoriima luɓiraa luɓaa joomum liggoroo o ɗee ko wonde heen correct kadi sawa wonde heen joomum ƴetta kayitaaji ɗi en par exemple yaha ɗum ɗo ne ƴetta waɗa heen walla yaha ɗum ɗo ne kondira oto wonaa baawɗo kondirde waɗa accident taw ko innde ma anani e geɗe goɗɗe e geɗe goɗɗe tan ceerno yaya probléme kayitaaji ɗi en ne keewi caɗeele seeɗa ndeke noon jooni ɗum ɗon firti ko neɗɗo so tawii alaa kayitaaji walla ne jogii kayitaaji goɗɗo waɗa kayitaaji ɗi potoro koye goɗɗo kayitaaji mum sabu alaa hoolaare ene hulɓinii kam ene hulɓinii ceerno yaya par ce que luɓirde ndee kam so tawii so hawree joomum ko correct ko neɗɗo mo ngannduɗaa ko correct ɗum kam alaa probléme aɗa waawi ittude kayitaaji ma luɓaa ɗum kono dañde correct o ko ɗum woni question par ce que heewɓe hannde mi yii même ƴettuɓe kayitaaji ne jogii kayitaaji ɗum ɗon e liggoroo kayitaaji fee dañee ara au lieu ko tottitaa joomum kayitaaji muɗum njahaa cuuɗoɗaa piilaa taxe piilaa e kayitaaji muɗum joomum yaha wiyene fiila taxe ara tawa a fiili heen kayitaaji jooni jooni ɗum aɗa anndi no waɗi caɗeele ewo jooni noon so tawii a fiili taxe o kanko jooni so a liggiriimo kayitaaji so hitaande ndema e taxe liggotonoɗo kayitaaji o ƴetta walla wiya yaafiimo anani ɗum ɗon fof kadi yiyaamo heen kono kadi yiyaamo kadi général ko ɓuri heewde kam ko joomum kam heewi tan ko fiilde taxe ƴetta kaalis muɗum so ta sahaaji noon ne waɗi jamfaaji jamfotooɓe kayitaaji hay kono heen sahaaji hay joomi kayitaaji ɓe won taxe uji keɓa so keɓi kayumen e dokkata hay ligginooɗo heen o mo ligginooɗo heen o luɓirinooɗe kayitaaji liggooɗi ɓenne kadi ɓe so ɓe njeeɓe piiligaa taxe ɓe nañiiɗaa jooni 5000 $ 6000 $ walla 7000 $ a yiyatan joomum joom kayitaaji o heɓa ɗum kangone kadi oɗo liggiiɗo ne heɓi heen huunde seeɗa alaa ɗo waawnoo renndinde e huunde so wonaa ɗiɗo taxe ara heɓa nay sanno 1000 $ 2000 $ kanko noo salo o yaade heɓta kayitaaji ɗi o fiila o nawna hoore makko ɗum ɗoon est ce que koye nunɗal jeya walla ɗum ɗo fotaano waawde haalede ko adi ɗum ɗo jami eeyi normalement kam joomumen foti ko haaldude gila e adan nani ko huunde fof ko gila e adan ɗum ɗo ne foti haaleede aɗan gila nde om luɓira kayitaaji makko nde o wiya ɗum a ahan en tout cas komi luɓiɗomo kayitaaji am tan aɗa liggoroo mi yiɗaa mbaɗaa heen haytan so piilgol taxe arii noon ko min fiilata ɗum ɗon kadi koye paamondiral walla so piilgol taxe arii so mi fiilii anani de kala ko mbaawɗen heɓde heen mami rokke heen kadia o kono sahaaji joomum haalta kadi sahaaji kadi taw joomum ne jogii sukaaɓe ɗum muɗum nan ɗoon anani de donc so tawii fiilii taxe heɓa heen kaalisaaji keewɗi kono heewaani tottude heen liggotonooɗo kayitaaji o en ɗum noon jami wooda ko min wooda ko kowanɗaa ɗo ene seeɗa ƴeewee kadi inchallah haade banndiraaɓe yaɓaagoe abdoul jom mbiyaama gilaajo tan ko ɓomi gata bom sonkonaami kongal gaɗanaami maaɗam jooni jami waña hannde de
ko radio kokoy ko international e yewtere e dande rewbe amerik mo jami wani wadanto on bandabani kadi min namdo jami wani hono rewbe mbata wadirde habina yo do kaytaaji sabu ko gudene heto rewbe buri wadde do kaytaaji worbe be e de wodi generalement ko rewbe be ne buri wawde hebde do re kaytaaji dum don ne kadi koy peje taw woni do en par exemple kene wona 5 ans 6 ans 7 ans 8 ans 10 ans ala kayitaaji wadani refugee anani de donc ko biete ko ene dum don ko rew dum don jomum ne way wiide par exemple ko o budone bi dum don ne wete ko dogdo suudi men to ene anani de pour ko ko rewbe be ene no badante ni ene anani de dum don dogi anani donc jomum sahaaji Allah no way newnande dum don kayitaaji heba ne way wonde do 10 ans kadi parce que besni surtout besni kadi bibbe rewbe kadi adani de sababude dum don kadi lamu ngu kadi walla dum kadi naata yalta kadi wawa hebde kayitaaji nani sahaaji kadi de way wadde refugee kadi heba dum don heba kayitaaji donc jom men kam sal de debbo kam ne muri nawne ne do surtout su jibini do wal kam ene buri nawne ne sen ande kan ko worbe buri bittete setan wiya tan ko yobbo gondo hen chakatagal mabbe dole mabbe sen ma fobe timmen dum en der dido leedi kono ko rewbe kam buri warane de favori der dido leedi jidda wiide ene wodi ne wodi ko ne wayno kam ko rewbe be en buri walene de faveur do ene ndir dido leedi no worbe be ene kadi bon jom men kam el sa dañi chance way wad refugee kam Allah newnan ma kayta keba kadi hay 10 ans di ni ar wayi wadde kono sa annen sa tawi ak jogi besngu an debbo kadi odon pamondir kadi besngu ngu wen ar wayi utiliser an gorko kadi nani bada fer kadi nani de en so debbo woni hebi kayitaaji hokkuma an kayitaaji keba kayitaaji wala nani don kayitaaji an gorko woni keba dum don keba kayitaaji donc don on côté kam ar wayi kono kadi so tawi ala besngu anani de en kadi wala am do daade a resani do en par exemple debbo américain kadi pour hebde kayitaaji ene dessa wadde complication desgol ngol kadi ene yeewi ciadel ene yeewi problème kewdi nani en sabu dum hande su bandiraabe meedum foutankobe arbe do en beene wala bandiraabe men africain je arbe do en anani ene jogi ciadel kewdi anani pour nandugol kayitaaji anani de dessa do debbo américain parce que debbo américain problème ay di hollandema di ciadel ko hollandema di sahaaji ara anca kayitaaji di yenni ko rokko en yeru ay cerno yaaya mi hokka hen yeru ene wayno par exemple an gorko joni dum doone nani badda doone e debbo américain anani mariage heddo may ko mariage gongara e gongo wala mariage arrangement mariage gongara e gongo soit gal dum doone wurdude mudum e der galle kam ene fof eden gandi problèmeaji mudum no bayi hewde ciadel mum no bayi hewde kadi jomum wiya kadi ne wonma chantage ñin fof ko yobanam dum bil hokkam dum do tornam téléphone anani je wo budon semaine hokkam $300 hokkam $400 problèmeaji mudum ene kewi ciadel yaa jonnon $400 o $500 o mo be ñaguto ko tawro gonde der galle sa salima tan adda ma ciadel addan ma ciadel jomum par exemple so tawi ad jogino ñaawor anani odon ponno yaade ñaawor de debbo wiya yahani wala debbo noddo ton wiya kañum mariage o ene kanseli dum ala hen donc anani so tawi ana suwana hebde green card donc hankadi na wayno presque heban parce que mon be jimi do anani dum do baddi do ene debbo américain mariage nani ngun desundire mo gurume ken wala hitane wala duubi didi jom do ene caisse mudum ne wala duubi tat caisse mudum ne wona nyaawo anani ko chantage uji be di rewbe be namnoto di ene ñen fof ciadel mudum ne yeewi finalement anani jom ha tamp debbo américain fina janko dum biya wiya waddaka mariage yaha cancela mariage o ene donc wona a yalti zéro kadi charisma mo joguinɗa foof debbo américain o ñaami tawne kadi ka connoɗo galle walla soodi matériel one kadi ko heewi ko heddade mum walla aɗa wawi nawde matériel ye so tawi kon renduno par exemple coɗɗon galle par exemple jomum ne debbo américain ene liggo aɗa liggo oɗon verse sahaaji verse sahaaji wasa versude anani de ene donc so tawi on dañdi caɗel jomum ko rewɓe ne kewi ɗo doole e nder ɗiɗo leydi donc jomum ne wawi yaade calme ma par exemple kalma e laamu rendinma wiya fii ɗum walla waɗi ɗum hunde walla gueɗe goɗɗe anani a namnimo divorce anani police ara ɗon happuma e ɗum ɗo hen sa haɓɓitama mbiyeɗa hoora koyngal ma foof garo hedde oɗon area donc ne wayno presque galle o a perdi ɗum ni ko debbo américain o heddoto hen e joni noon ɗum ɗo joni ɗeɗo ceerɗe mbiɗa
debbo so a wi ɗo joni debbo o saloarde walla waɗa cancel mariage o ɗo joni kalne ko gorko desnoɗo debbo. Est ce que rewɓe africaine ɓene kañumen ala worɓe resɓeɓe ɗo hen ɓe ganduɗa kañumen ne gaari ko américain resɓe men walla ne wonde mumen ene yooɓa ɗum.